Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Suɓe julɓe, on yafoto ko réseau on woni ko woni moƴƴa fota. Aywa, ko ɗum woni ko copie vidéo on nanen. Aywa, no wonno ɗen e yewtirde ni, wonde oɗo Allah subhanahu wa ta'ala o wondiri ko wi'ete peerol fajor. O wi kanko Allah, "Wal fajor", mi wondiri peerol fajor. No wiruɗen ni oɗo jemma, jemma on ara ha wona 5 heures du matin, hande kadi niɓɓiti. An neɗɗo on a hatonjini heɓugol ndeygu hande kadi wawa dawde yahaka golle ma. Ko hombo wawi sekude ngun ɗon kammu fajiri ndin feera? Sikke ala ko Allah subhanahu wa ta'ala goɗɗo go wawata. Ɗum waɗi kanko Allah o seeka fajiri ndin, fajiri ndin ndi yalta, yaasi on hento. O yaasi niɓɓutunoɗo mo tawata o fuu makko himo niɓɓiti, kanko yaasi on o wona hande kadi o hentike e bawɗe makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi kanko Allah o wi, "Wal fajor", mi wondiri peerol fajor. O watti ɗon non honɗum kanko Allah? O wi, "Wa layalin ashrin", mi wondiri jemmaji 10 donkin. Ɗiɗo jemmaji wiyeteɗi layalin ashor, ko lolli kon ke yoga e mufassirin ɓe yaari wonde ɗiɗo ko jemmaji 10 donkin. Wano Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu holliri ɗum ni, Abdullah ibn Zubayr e Sheikh Mujahid, e ko wona kamɓe e Salafu Salih e Khalaf fo faanda wonde faanda e ɗiɗo jemmaji 10 ko jemmaji 10 donkin, so tawi woni a teskike ka tafsir Ibn Kathir ma yi ɗum ɗon ton. Ndeke noon ɗiɗo jemmaji 10 ɗi tawata kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wondiriɗi hino tindini wonde won kanko Allah tabaraka wa ta'ala ko wondirani ɗiɗo jemmaji 10. No tindini ɗiɗo jemmaji 10, no woodi ko soomi e majji kanji jemmaji 10 ɗin, no gasa tawata ko ala e ko wona kanji. Ɗum waɗi noon ɗiɗo jemmaji 10 wiyeteɗa Ashru Dhil Hijja e ñalormaji muɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, ko hanuɗi profitanede occasion, waɗe ko wiyete irtinamul fursa, profitane occasion rewgol Allah tabaraka wa ta'ala, profitane occasion jangugol Qur'an, occasion jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala, profitane occasion waɗugol noneji dewe fodde kala ko Allah tabaraka wa ta'ala newnani on tigi. Ko ɗum waɗi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki e hadith maɓɓe selluɗo, ɓe wi'i wonde ma min ɓe wi'i wonde kamɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Ma min ayyamin, ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi minhu fi hadhihi al-ayyami al-ashr." Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ɓe maaki, "Ma min ayyamin", ala e ñalɗi, e ñalɗi hitande nden, "al-amalu salihu", golle moƴƴe, "fihinna", e ñalɗi ɗin, golle moƴƴe e ñalɗi ɗin, "ahabbu ila Allahi", hino ɓuri yiɗede ka Allah tabaraka wa ta'ala, "minhu", e muɗum, "fi hadhihi al-ayyami al-ashri", e ɗeɗo balɗe 10. Yani ala ñalɗi ɗi tawata neɗɗo on hino rewa Allah, no ɓura welde Allah subhanahu wa ta'ala, Nelaɗo maaki ko amalu salih, ko huuɓe huuɓintin. Ala e ñalɗi ɗi tawata neɗɗo on hino rewa Allah tabaraka wa ta'ala e ñalɗi ɗin, ko ɓurata yiɗede ka Allah subhanahu wa ta'ala e ɗeɗo balɗe 10. Hitande nden fop, so tawi woni neɗɗo on o rewi Allah, o heɓay moƴƴere, o heɓay baraji. Kono non ɗiɗo balɗe 10 kadi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makani en wonde golle moƴƴe e nder ɗeɗo balɗe 10 no wela Allahu on subhanahu wa ta'ala. En andi non Nelaɗo, "La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Daga ni gollugol ko moƴƴi e ɗeɗo balɗe hino ɓuri yiɗede ka Allah subhanahu wa ta'ala idi ko wona ɗeɗo balɗe. Ay Nelaɗo huuɓini golle moƴƴe. Si wiyama golle moƴƴe musidɗo julɗo, juulugol naati e muɗum. Si wiyama golle moƴƴe musidɗo julɗo, ittugol sadaka naati e muɗum. Si wiyama golle moƴƴe musidɗo julɗo, jangugol Qur'ana naati e muɗum. Si wiyama golle musidɗo julɗo, immagol jemma juula, rewamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala naati e muɗum. Si wiyama golle moƴƴe musidɗo juulde innde Allah e naati e muɗum. Ɗum waɗi haray Nelaaɗo faamini en ɗee ɗoo balɗe 10, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonde kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo yiɗi ko rewetee kon e makko. Ko rewetee kon kanko Allah tabaraka wa ta'ala. Nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗum, sahaabaaɓe ɓen wi'i, "Walal jihadu fi sabilillah?" Hay yahugol jihaadi e laawol diina Allah, ko gollugol, rewugol Allah, golla golle moƴƴe e ɗee ɗoo balɗe 10 ɓurani Allah? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay." Hadith on ko Imamu Darimi filli mo, isnad makko on ko hasan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wonde hay haɓugol e laawol diine Allah, yani yahugol ƴetta kaafa, soppondira e heefereeɓe, hay ɗum ɗon gollugol ko moƴƴi e ɗee ɗoo balɗe 10 ɓurani Allah subhanahu wa ta'ala. Si wonaa non, gorko o yaltida e hoore makko, o yalta kanko, o naɓora jawɗeele makko ɗen, o yaha jihaadi, tawa kanko o artaani, jawdi makko ndin artaani, bi ma'ana o yana shahiidi ka jihaadi ton, ko on ɗon tun woni ko wonata golle makko ɗen hino ɓuri yiɗeede ka Allah subhanahu wa ta'ala, idii gollugol ko moƴƴi e ɗee ɗoo balɗe. Ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗoo ko rerɗingol ngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam rerɗini en, wano ɓe maakiri e hadith goɗɗo, "Ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla wala a'zama ajran min khayrin ya'maluhu fi ashril adha." Nelaaɗo maaki wonde alaa e golle ɓurɗe laaɓude ka Allah subhanahu wa ta'ala, wonaa ko ɓuri mawnude baraaji ka Allah, idii golle moƴƴe ɗe neɗɗo on gollata e ɗee ɗoo balɗe donkin, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri ni. Ɗum waɗi non, no ɗen faama no jeyaa e ko moƴƴini balɗe ɗen 10, sababuuji ɗuuɗuɗi. Go'o go'o, hiɗen anndi julde donkin ko e nder ɗee ɗoo balɗe 10 woni ko woni, hirsugol layya ko e nder ɗee ɗoo balɗe 10 woni ko woni, bi ma'ana on no hajjoygol, wonande ɓe Allah newnani hajjugol, ɗum kadi ko e nder ɗee ɗoo balɗe 10 woni, e nooneeji jantagol innde Allah. Jooni non golleeji moƴƴi ɗin no ɗuuɗi fasonji, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yamiri en e ɗee ɗoo balɗe? Ɗee ɗoo balɗe 10 taw ko honɗum ɓuri moƴƴude e majje? Si tawi woni Allah newnanii on tigi yahugol waɗa hajju walla waɗa umra, yo yahu o waɗa hajju walla umra. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, musiɓɓe men yahuɓe hajju ɓen, yo Allah tabaraka wa ta'ala jaɓan ɓe, waɗa hajjuuji maɓɓe ɗin hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran bi idnillah. So tawi woni wonaa ɗum, on tigi hebbina jantagol innde Allah. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri ɗum e hadith mo Imam Ahmad fillori ni, ɓe wi, "Ma min ayyamin a'zamu inda Allahi wala ahabba ilayhi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyami al-ashr." Han jooni ko ɗum ɗa tan, wonde golle alaa balɗe ɗe tawata neɗɗo on hino rewa Allah e majje, golla ko moƴƴi e majje, ko ɓuri ɗee ɗoo balɗe 10. On tuma Nelaaɗo maaki, "Fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi." Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hebbine e ɗee ɗoo balɗe 10, yani tahlil, wi'ugol la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay, ɓe wi'aani yo on wowlu, ɓe maaki ko yo on hebbin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ka on tigi woni ka boutique makko ɗon. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ka woni ka dow moto makko walla ka oto makko ɗon. E nooneeji no on tigi woniri non fof. Ɓe maaki wat takbir, hebbine mawningol Allah e ɗee ɗoo balɗe, wi'on Allahu akbar, wat tahmidi, hebbinon yettugol Allah subhanahu wa ta'ala e ɗee ɗoo balɗe. Ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondiri e nder ɗee ɗoo balɗe 10, waɗen ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri en kon. Ittu e tan seeɗa mo waɗata ka Facebook ɗo on, gasa ko ko ndaarugol ko harmi, walla wowlugol haalaaji harmuɗi, ƴetta e ɗen ɗon balɗe, oo ɗoo tan e ɗee ɗoo balɗe 10, annda ko balɗe ɗe tawata ko luumo, wonande ɗaɓɓugol moƴƴere e baraaji, hebbina jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗee ɗoo kundule men, e ɗii ɗoo hundukooji men, etoɗen faggitoroɗen ɗii ɗoo ko moƴƴi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, alaa ko hippoyta yimɓe ɓen ka yiite e dow kine maɓɓe ɗen, si wonaa soñateeri ɗenɗe maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki e hadis goɗɗo, "Kalamu bni Adama kulluhu alayhi la lahu." Haala ko neɗɗo haalata kon fow, ko e dow makko fawii, alanaa mo baraaji. Ko bakkaata fawii e dow makko, alanaa mo baraaji. Haala ka ƴettata waɗa live, walla waɗa en direct, yewta, taw wona haala ruttanika ma e nafoore ka aduna ma, wona haala ruttanika ma nafoore ka laakhara ma, ko yennugol ɓe, aybina ɓe, sabotindira e ɓeeɗo, yedda Allah subhanahu wa ta'ala, anndutu wonde konko wonɗa e wowlude ɗon, walla wonde konko wonɗa e wadde ɗon, malaikaaɓe ɗiɗo no dow ma no Allah wiiri ni, "Wa inna alaykum la hafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun." Malaikaaɓe ɗiɗo no ka balaɓe ma, goto no wi'e Raqib, oya no wi'e Atid, ɓe ala ko waɗi ɓe ɗon si wona windugol ko wonɗa gollude ko. Si a udditi hunduko ma kon a haali, ɓe winday. Si koko moƴƴi haaluɗa, ɓe winday. Si koko boni haaluɗa, ɓe winday. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki haala, ka neɗɗo haalata fow, ko bakkaatu fawanimo wona baraji, si wona piiji ndan. O wi, "Illa min amrin bi ma'rufin aw nahyin an munkarin." Si wona ko neɗɗo haalata, taw o woni ko e yamirde ko moƴƴi, walla o woni ko e haɗude ko boni. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Illa min amrin bi ma'rufin aw nahyin an munkarin aw islahi dhatil bayn." Walla taw on tigi yimɓe no haɓi, himo moƴƴinde hakkunde maɓɓe, "aw dhikrillahi wa ma wala." Walla on tigi hino jantade inde Allah. Nde ɗa towna ɗengal ma ngal wowlugol, miijiti si kon ko wowluɗa ko e hakkunde ɗiɗo piiji nayi woni. A yamiray woni ko moƴƴi, a haɗay woni ko boni. Na'am. Si a yamiray woni ko moƴƴi, a hama haɗay woni ko boni, a waajoto woni, hiɗa jogii hen ikhlas, hiɗa laɓɓinani Allah subhanahu wa ta'ala, andu ɗum ɗon haray malaika ɓen ko ko moƴƴi woni ko wanma e windande. Ma yimɓe no haɓi, a nani nde ɗo fedde, nde ɗo fedde no haɓi, walla kaari e kaari no haɓi, a anniyike moƴƴinde hakkunde maɓɓe, a udditi hunduko maako ngiɗa haalude fi moƴƴingol hakkunde maɓɓe, andu ɗum kadi ko moƴƴere e baraji woni ko wonanma. Ma yani ɗa ƴetti ɓe hunduko maako, ko Nelaaɗo maaki ɗo kon, hiɗa jantade inde Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, andu ɗum kadi wonanma. Kono kala ko wona ɗum ɗo fow, siko fenugol, siko nyo'ugol, siko waddindirgol, siko joɗagol e oɗo internet, e oɗo Facebook, weeɓita aybaji yimɓe, kaari no waɗi hunde kaari, kaari no wattiri hunde kaari, taw koye anni e wirtugol ɓen tun woni ko wonɗa. Aywa, tawi hay fus anda wonde konko wonɗa haalde ɗon, ko bakkato fawiɗo e dow ma, si wona tawa koko ɗiɗa ɗi wonɗa haalde. Ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe, hay si wona e ɗeɗo balɗe 10, tentini non e ɗeɗo balɗe 10, uyti ko haalata kon ka WhatsApp, uyti ko haalata kon ka Telegram, uyti ko haalata kon ka Facebook, ƴetta tamma e konko wowlaynoɗa ɗon, ɗum minute ji ɗi waɗatano e on WhatsApp, ma ɗum minute ji ɗi waɗaynoɗa e on Telegram, ma ɗum minute ji ɗi waɗata e on Facebook, ƴetta ɗum minute ji ɗon, walla ɗin l'heure ji ɗon, o 24 heures ma, ƴetta waɗa ɗum e hebbingol jantagol inde Allah, ɓay Nelaaɗo maaki, "Fa akthiru fihinna min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmid." Ɓe wi ani ya hebbin e mum haala, ɓe wi ko hebbin e muɗum jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala. Musidɓe julɓe tedduɓe, so tawi woni en teskike no ɓe yimɓe welsindori e oɗo aduna ni hande, woni goɗɗo dewal makko Allah fof ko jogi e nder 24 heures makko, moƴƴinɓe ɓen ko waktuji makko ɗin joyi. Ko heddi kon, ko ma woni on tigi no caka téléphone, ma woni himo fena, ma woni himo nyo'a, ma woni himo waddindira, ma woni himo haala hunde ko toɗɗaki mo, kaari lanɗo kaari no waɗi hunde kaari, ko mashkaarijo woni ko fewndi. A miijitike ɗum ɗo, a tawi oɗo tam makko on fof, 10 ans makko mo wuuri ma 20 ans makko mo wuuri, oɗo so tawi woni o maayi, ko ɗum o tawoyta ka Allah subhanahu wa ta'ala. Anditu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab maaki, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hasbu hoore ma taw gila ɗo kalkila eɓɓa. No woniri so tawi woni a addante facture courant walla ndiyam, a propose ay eɓɓa ko utilisirta kon, wattana yila. Wa kadhalika andu ko ko jogiɗa ɗo, ngal ɗengal ma ko wonɗa e wowlirde, e ko hunduko ma ka wonɗa e yewtude, sikke ala a landitoyte. Nyande goo a daroyto yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, o landito ma ko wowluɗa, o landito ma ko ndaruɗa, o landito ma ko heɗuɗa. Ɗum waɗi wattane yila musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faabo en. Ɗum waɗi noon hebbinen jantagol inde Allah e ɗeɗo balɗe 10, no wiruɗen ni, on tigi hebbina jantagol inde Allah no wiruɗen ni. Mo heɓi kadi feere horugol, yo on tigi horu e nder balɗe 10 ɗen, gila nyande goo on ha wona jeenayi. So heɓani feere ɗum ɗon, yani ñande jeenayi Arafa on kan, ñande jeenayi donkin on, nden ñande kan o wakkilo o hoora, ɗum woni ñande weete julde nden, sabu ɗum ɗon hino jogii moƴƴere moolanaande, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakirani en ɗum e hadith ni. Ɗum waɗi on tigi so tawi woni heɓi feere, yani o totta hajju e umra no wiiruɗen ni, o hebbina gollugol golleeji moƴƴi, janngugol Qur'an no wiiruɗen ni, e jantagol innde Allah, e juulugol jemma, heywa, e ko nannditata e muɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray addunolan ɗo ka kiikiiɗe ɗo ko anndintingol en wonde ɗee ɗo balɗe 10 fukkutanɗe en, wonde ko balɗe ɗe tawata no heewi moƴƴere, ko balɗe ɗe tawata no heewi baraaji, haray tinnoɗen waɗen ightinamul fursa e majje, jantoɗen innde Allah, rewen Allah subhanahu wa ta'ala, tuuben ruttoɗen faade e Allah tabaraka wa ta'ala. Tuuben ruttoɗen faade e Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko Allah tabaraka wa ta'ala daali, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun." O wi, "Tuube ruttoɗon faade e Allah on fop mon, hay gooto ittintinaani." O wi ko on fuu mon tuube ruttoɗon faade e Allah. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ɗe gite. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ɗi noppi. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ko hunduko. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ngal kinal ngal wonɗa e fofirde. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ɗe juuɗe. O Allah subhanahu wa ta'ala neminirɗo ma ɗe ɗo koyɗe. O Allah subhanahu wa ta'ala waɗanɗo ma nemaji ɗi tawata a wawata limtude. E dow ɗum ɗon, hiɗa yedda mo jemma, hiɗa yedda mo ñalorma. Hiɗa yedda mo jemma, hiɗa yedda mo ñalorma. Ko an e makko ɓuri anndude. Ko an e makko ɓuri anndude. Ko an e makko ɓuri anndude. La takhfa alayhi khafiya. Hay fus ala ko suuɗoto e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hay fus. Gasa ɗa waawi sokitaade ka suudu ma. Ƴetta téléphone ma, connectoɗa Facebook, YouTube, ndaara rewɓe ɓortiiɓe, ndaara ko harmi haa ronka. Yeddiraamo gite ma ɗen, yalta, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Gite ma ɗen ponca ɗum e rewɓe jananɓe, ndaara, himo anndi fofof. Ɗi noppi ma ko wonɗa ɗi heɗorde, an tun ka suudu ma. No gasa hay gooto alaa ma yi'ude, musique ji ɗi wona heɗaade, e yewtereeji bonɗi ɗi wonɗa e heɗaade, ɗum humpaamo kanko Allah. Ko hunduko ma, ko wonɗa e fenirde, ko wonɗa e ño'irde, ko wonɗa e waddindirde, ɗum humpaamo kanko Allah. Ngo junngo, ngo wonɗa e mimirde ko harmi, salmondira e debbo janano, ɗum humpaamo kanko Allah. Andu hakkunde wuddu e koppi ma, hiɗa zinude, ma ala zinude. Goɗɗo annda, kono kanko Allah himo anndi. Ɗe koyɗe ma ɗe wonɗa ƴettude naɓa ka yimete. Ɗe koyɗe ma ɗe wonɗa ƴettude naɓa ka, kanko Allah subhanahu wa ta'ala mo anndi. Ndeke non, himo moƴƴi e ma ɗiɗo moƴƴereeji fow. Himo moƴƴi e ma ɗiɗo moƴƴereeji fow. Himo ñamminde ma, himo yarnude ma. Hiɗa e ley ɗoydi makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala. Hiɗa seppa e dow leydi makko. Hiɗa ɗuwi kammu makko. Hiɗa darnira, hiɗa e nder suudu darniraandu koccuuje makko. Am, tuuben, ruttoɗen faade Allah subhanahu wa ta'ala. Musidɓe julɓe tedduɓe, e to profita e ɗee ɗoo balɗe, tuuba ruttoɗa faade e Allah. Tuubu rutta faade e Allah. Kisan kisan wota tongin ɗum. Tuubu ruttoɗa faade e Allah. Kan kadi ko Ghafurur Rahim. Waɗa ɗon ɗum fof. Sa ari e jamma gooto, minute 5, minute 10, a immike 3 heures, 4 heures. Ma kala lewru waawɗo wonde. Joɗike, a salligike ma, a lootike longal si janaba no waɗɗi ma. A salligike haa moƴƴi, a juuli darɗe ma ɗiɗi, a fewtimo an tun e makko. Nde yeddaynoɗaa mo no gasa ko an tun e makko. A yeddimo, o surrima, o wirtani ma. Jooɗoɗa, a fewtama, miijoɗa bakkatuuji ko waɗɗa, ko ndaaruɗa ko harmi, ko heɗiɗa ko harmi, ko wowluɗa ko harmi, ko memuɗa ko harmi, ka yahuɗa ko harmi, ɓe waddindirɗa, ɓe ño'uɗa. Miijoɗa bakkatuuji ɗi waɗɗa ɗin fop. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wiyamo Allah, ko woni beteejo, ko min woni yaso. Ko an woni dolnuɗo, ko min woni lo'uɗo. Ko an woni beteejo, ko min woni jasɗo. Ko an Allah subhanahu wa ta'ala woni yurmeteeɗo. Ko min woni oɗo hato jinɗo e yurmeende ma an Allah. Ya Rabb, mi torike ma, ya falam. Mi torike ma, ya falam. Si a tuubanimo tun, a waɗi astaghfirullah, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓande tuubu buye. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Sawwaka fa adalak. Kanko Allah wi, an yo neɗɗo, ko honɗum jamfi ma e oɗo Allah joomi ma beteejo? Kanko tigi Allah o andini wonde ko beteejo. Ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe, ɗeɗo balɗe 10 tuube ruttoɗen faade e Allah. En andi aduna on wona ko gasata. Ko njelo, Donkin rowani tawno, tawa donkin hikka tawani ɓe. To ɓe woni, ɓe ka kaburuji maɓɓe. Ɓe heddodi ton ko golleji maɓɓe ɗi ɓe golluno, ma woni golleji moƴƴi walla golleji bonɗi. Min e ma noon taw hiɗe wuuri, en anda ko honde tuma mayde aranta en. Ɓay noon ko noon woni ko woniri. Tuuɓe ɗen ruttoɗen faade e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Wota en ɗaynitor o aduna. Wota en ɗaynitor oɗo zaman. Wota en ɗaynitor ko fondi o aduna. Ruttoɗen faade e Allah subhanahu wa ta'ala. Iɗen Allah tabaraka wa ta'ala, yo Allah jaɓan en tuubu, yo Allah yurmin en. Ko heddi hannde kadi ko fii juldeere nden e fii layya on, inchallahu ta'ala. Memi artu e moɗon ko ɓooya, bi idnillahi ta'ala, yewtugol fii ñaawoore layya e fii ñaawoore juldeere nden, e ko tawata hino yiɗa e muɗum e sunnaaji muɗum, bi idnillahi ta'ala. Haray addunolan ɗo ko andintingol ɗon fii ɗee ɗo balɗe 10 fewndiiɗe wonɗe e arde, ɓeyden tinnaade, wattanen yila ko wona moƴƴa ko wona seeɗa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en, o faabo en, o newnana en. Aywa, woodi bandira musidɓe landiiɓe ɓe, ko honde tuma woni ko woni ñallal aranal ngal. Mi anda tigi tigi ko jelu hannde ngo woni, kono ɓe no wiide 25 ma 26. En tout cas, yon tigi ndaaro calendrier on, kala ko tawata o hawra ko nden ñande woni goo on, inchallahu ta'ala, o waawa ɗaɓɓutude. Si min yi'oyi, mi waɗoya e commentaire ji ɗi, mi jaabomo kanko landiiɗo ɗum on bi idnillahi ta'ala. Tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en, yo Allah okku en moƴƴere makko, yo Allah yurmin en, yo Allah yaafo en, yo Allah newnan en gollugol ko yiɗi kon e ko yarli kon kanko Allah subhanahu wa ta'ala e ɗee ɗo balɗe. Seeniiɓe hajju ɓen, yo Allah jaɓ ɓe hajjuuji maɓɓe ɗin, newnana ɓe kadi artugol e hoore jam, khayran wa afiya. Enen kadi yo okku en, enen ɓe haani ɓen, yo Allah okku kala neɗɗo mo yahaani no o yehira bi idnillahi ta'ala. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en moƴƴere makko nden. On tigi noon ka woni fow, ka wonɗa fow, sa faalama rewde Allah tabaraka wa ta'ala, andu ko ɗo woni nokku mo haanuɗa rewde mo o. Hiɗen torimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo newnan en, o okka en moƴƴere makko, adunayankoore e laharayankoore. Haray on acca e hakke, ko fodde ɗum ɗo woni ko adduno men e kiikiiɗe ɗo on. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray en sayiji aroji, inchallahu ta'ala.